waɗino saha courant ngakkino e leydi Sénégal ndi kono nde hoore leydi meɗen Macky Sall jooɗi e leydi ndi ko ɗum o idi safrude wonno ko ɓe keɓa tan ɓeya mbasa ñalawma hande o ɓe keɓa waktuji ɗiɗi itte munen rokke woɗɓe non woniro noon hoorejo leydi meɗen Macky Sall ɗum idi firtude nde ardartin ɗum ɓeydi fof waɗi ko wiyete courant solaire on jii caggalam ɗum ɗo ko nangue dognata ɗum gure ɗe keɓarare ɗi fof keeɓi ɗum on jiito dow to ko ɓoggol rewi ɗon ɓe kam ko courant ji ɗi ganduɗa ko ɓoggol rewi hoto ngakkande courant wontu e leydi ndi saabu kañum renata kisal leydi ndi nde ka noon Macky Sall omo hooli omo yiɗi kisal leydi ndi gam hisnude leydi ndi e won e caɗele alay saago nokkuli teeruɗi kala keɓa courant yayno ha laaɓa gure goɗɗuɗe kañumne keɓa so keɓani waɗe courant holno foti gure mbaɗa courant solaire ha ɗum yaaji ɗi keɓani ɗe mbanna courant gandanɗa hoore maɗa ko ɓoggol ɗum ɗon noon Macky Sall e hoore muɗum ko lamɗo mo gandanɗa ene yiiɗi yimɓeɓe ceerte e caɗele saabu courant kañum woni damal udditare ɓamtare